ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gawdala jammila ballela paate mowa gurela yero marana beydiya fondo bagodina lewe gambe sara ngabo ba fata kon waktu yoni hato samba kore kame wendo raje en jiya e gardende kabruji mena to leydi Sénégal oɗo saaha mo gonden herjo hakkunde PDS e tumande Abdoullahi Wadda suuti konngol mum holliri nduɗo hen wendu hay goto jolata hen so wona Karima Wadda tonto leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonen landa APP wonɓe hemɓe ko fuɗɗiɓe sertude jiyande e tumande gardiɗo landa ka holliti wallitta ko hoorejo leydi Mauritanie heddiɓe kolliti ɗum nawarani ɗumena tonto leydi Mali gasi ha laaɓi ha wiccer hakkunde gardiɗo landa mbiyete ka CDR ene wonde URD hakkunde Soumaïla Cissé Kami Mohameda Youssoufa Bathioul hanki gasi ha laaɓi ha wi ceera tonto leydi Gabon teska toon oɗo saaha mo gonen ko ɓeydugola cogguji ko fatte banggue ciment so tawi kam wonma hoɓe oɗo saaha mo gonen yiide ɗumen hewani kabruji mena jolam jaɓeri ko Ali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓattake jam gonɗaɗo jaltugola aduna biyetenoɗo Alhassane Demba Pam yalti aduna ko toon to Wourossogui jamma hanki o jeeya ko toon to Gawdal o yaltiri aduna ko duuɓi 56 ñalawma hande o wirete toon to Gawdala Mamadou Alassane Pam ko ɓiyum cankiɗo tawete toon to Corée du Sud Wassar ko joom suudu mum cankiɗo Kadia Diako ko joom suudu mum cankiɗo Kalidou Demba Pam ko joom wuro Gawdal taw kadi ko mawnu miñuma cankiɗo almami wuro Gawdal biteɗo ceerno Alhassane Dial walla mbiyen biteɗo ceerno Alhassane Dia ko bita ceerno Alhassane Dia kam woni almami wuro ngo ratibo biteɗo ceerno Mamadou Seka kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala Kalidou Pam ko ɓiyuma cankiɗo Abdoullahi Alassane Pam ko ɓiyuma cankiɗo Babbaye Alassane Pam ko ɓiyuma cankiɗo Abou Alassane Pam ko ɓiyuma cankiɗo Houlé Alassane Pam ko ɓiyum cankiɗo Fati Alassane Pam ko ɓiyuma cankiɗo Habi Alassane Pam ko ɓiyuma cankiɗo Hawa Alassane Pam ko ɓiyuma cankiɗo Rougui Alassane Pam ko ɓiyum cankiɗo May Alassane Pam ko ɓiyuma cankiɗo noon kadi Fati Gaysiri Pam ko mawnum cankiɗo Mamadou Demba Pam ko mawnuma cankiɗo Abdoullahi Demba Pam ko miñuma cankiɗo Abdoullahi Demba Pam ko Abou Demba Pam ko miñuma cankiɗo Abou Bintela Pam ko miñuma cankiɗo taweteɗo toon to leydi Gambie kamɓe kala ɓe ndendi aɓe ngullo dendagal bandiraɓe Gawdal naɓe e ko taari Gawdal kala jaltugola aduna mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue taniɓe hen banggue taw kadi ko biyetenoɗo Alassane Demba Pam yalti aduna toon to Wourossogui wira hande toon to Gawdala eɗen mbiya yo gueno yurmomo yafomo kanko e dendagal maɓe julɓe kala ɓattake ha joni jaam gonɗaɗo jaltugol aduna biteɗo Alassane Demba Pam jaltuɗo aduna hanki Wourossogui taw kadi wira hande ko toon to Gawdala ɓattake o iwri koye musidɗo biteɗo Bari Djibriro Samba ɓurɗo andirede Djiby Samba Yala Bari tawete to États-Unis d'Amérique omo wullo dendagal bandiraɓe Gawdal naɓe ha fayenma toon to Jammele guure taari ɗum kala Mamadou Demba Pam ko mawnuma cankiɗo Kalidou Demba kam woni joom wuuro Gawdal ko mawnuma cankiɗo almami wuuro ngo taw kadi ko biteɗo ceerno Alassane Moussa ɓe ngullo ɗum aɓe ngullo dendagal wuuro ngo kala wuuro Jammila taw kadi ganduɗa ko joom wuuro Jammila biteɗo Abou Julde Pam ko mawnuma cankiɗo ko noonne kadi aɓe ngullo biteɗo Kalidou Demba Diallo kam woni almami wuuro Jammila aɓe ngullo kadi dendagal bandiraɓe ha toon to Ballela Paate taw kadi ko joom wuuro ngo biteɗo Ngala Baydi Sow aɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala Mamadou Demba Diallo ko mawnuma cankiɗo
cankiɗo Samba Demba Diallo ko mawnum cankiɗo Hawa Sarr ko joom suudu mum cankiɗo Mamadou Alsana Pam ko ɓiyuma cankiɗo aɓe ngullo dendagal bandiraɓe toon to Gawdal e ko taari Gawdal kala hafenma dondu gawol kame mow e hafenma guure taari ɗum kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe kala jaltugol aduna biyetenoɗo Alsana Demba Pam yaltaduna hanki toon to Wourossogui wira hande toon to Gawdal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala ɓatta hakke ko fate banggue jertino kame enɗam ummorade musidɗo men biyeteɗo immorade e musidɗo meɗen biyeteɗo Abou Younous Ba tawete toon to leydi France taw kadi ko toon to commune mo Bagodine omo waɗi erago dendagal finoɓe toon to commune Bagodine kala nde mbattata hakkillaji men e ngolɗo hen dawrugol mbasa toppitade ko yahata e ɓoggi karalleji guila e Facebook ha e WhatsApp kala windoɓe ene toñodira ene toña ɓe caggal on guure jeeɗiɗɗe kala ko guure mabɓe ƴiƴam mabɓe kosam mabɓe e yidde mabɓe oɗo saaha mo gonnen kamɓe kala yoɓe gon neɗɗo goto ɓe ɓamta diwanuji mabɓe on waɗi erago faade Bagodine naaɓe kala on waɗi erago faade Bagodine naaɓe e ha to beydiya kame fondu lewe ha toon to rufi awdi ene wonde woluma ha tar ha toon to marana kamɓe kala mo waɗe mabɓe erago nde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe mbawa toppitade wuuro ngo ɓe ganda oɗo saaha mo gonnen ala ko nafata ɓe sowona toppitade diwan mabɓe kala toɗɗaɗo e ɗiɗo hen landaji yo ande ko on toɗɗi ala ko waɗiɓe so wona gollade yoɓe ɗaccu haare ɓe ɗacca toñodirde yoga e ɓoggi karaleje beele kamɓe kala ɓe gona neɗɗo goto yettini ɓattaki ko musidɗo men biteɗo Abou Younous Ba tawete toon to leydi France jeyaɗo toon to Fondo kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e ɗiɗi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaali landa mbiyete ka PDS landa PDS e gardugol biteɗo Abdoullahi Wadda ɗeɗo balɗe kala ɓe gonno koye kareli cattuɗi no fewi tuma kay caggal nde ɓatake yetti Abdoullahi Wadda on ɓataki noon windi ɗum ko yoga e yaadiɓe taw kadi ko kaɗo hen landa mbiyete ka PDS ɓattaki o noon woni hen ko an Abdoullahi Wadda oɗo saaha mo gonen caggal suudu ñawori towndu leydi Sénégal jaɓanani wonande kadi ɗo hen biteɗo Karim Wadda beele kadi wawa ardade kaɗo hen landa oɗo saaha mo gonden ɓayde ɓelɗi judde gasata e maayo ciptoɗen goɗɗo kono kadi oɗon ɓattake Abdoullahi Wadda nanirani ɗum jaam ko ɗon e ɗon o noddi bato winditi ɓattake faade oɗo hen biteɗo Madi Keñana o holliti wonande ko on tigui ɓuuri wonde gandi mawdi e nder landa mbiyete ka PDS so tawi kay ɓeɗo hen winduɓe ɓattake o bindi ene tuumi ko on tigui woni caggal waɗi haala pelgodire mawɗe no fewi noon o holliti landa mbiyete ko PDS so tawi wona Karim Wadda wonata hay goto goɗɗo mone ardo kaɗo hen landa oɗo saaha o holliti landa mbiyete ko PDS suuɓi ko biteɗo Karim Wadda oɗo sal erango mabɓe ko hoore leydi Sénégal biteɗo Macky Sall yo jab wonande ko ɓe cuuɓi ko ɓe ganda oɗo saaha woni tigui mbir mabɓe moɓe gembi ko biteɗo Karim Wadda kanko oɗo hen biteɗo Madi Keñan o holliti oɗon ɓattake o windani ɗum hande o windani ɗum janggo teni kadi o holliti o meeɗa jaam fade oɗo hen biteɗo Abdoullahi Wadda subaka hande oɗo hen mo gonin hollitama beldal arti hakkude Abdoullahi Wadda e kame Madi Keñan kono kam oɗo saaha mo gonden ñalawma hanki o kamɓe kala ɓe potiti joɗorde mabɓe toon to Dakar gam gembude oɗo hen biteɗo Karim Wadda beele kadi ɓe jaaha e nder leydi ndi kala ɓe ƴewan ɗum cifande ɗe ene wawa nawduɗum hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenaya e ɗum noon yata en jogorani wiide wontata ko koyɗol saabu oɗo hen biteɗo Karim Wadda ala foof ɗo inde makko winda e liste ji leydi Sénégal ma o jeey e ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Cambérène kalene jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli biteɗo Abdoullahi Diouf Sarr waɗi toon jillu mum ñalawma hanki o fawi toon tufere mum adinde ko fate banggue mahagol toon taw kadi ko poste de santé ko wiyete suudu safara taw kadi koppareje batteɗen ɗe kala so qimam ma won sappo e joyi million e koppareje franc CFA taw kadi ganduɗa kene foti wonde lebbi jeegom ko ɗum tigui wonata ko gollete hen ɗo hen tan hitande fande ma ɗum gasa ɗum laaɓa beele yimɓeɓe kala mbawa safrade hen ha joni toon to Cambérène keddoɗen ma en kaali caktowo konguɗi galle khalifa mo laayena taw kadi ko biteɗo Seydina Issa Thiaw Laya taw kadi kanko woni caktowo konguɗi khalifa galle o kanko noon o holliti o wondiri inde Guéno tene kadi o wondi laabi tati e inde Guéno oɗo saaha mo gonden oɗo hen hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko waɗi e nder leydi Sénégal ha tendi toon to
to Cameroon ala fof horejo leydi Sénégal badɗo ɗum e nder leydi Sénégal caggal on warande jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue diƴƴe biteɗo Mansoura Faye tuma kayde watti on jillu muma sifti noon Cameroun ne ɗomɗuno ha ɓurti kono ɗo saaha mo gonen yimɓe kala batti ko lumbaji diƴƴe taw kadi ko laaɓɗe cenide belɗe yarde kamɓene ɓe duwanima horejo leydi Sénégal nde gueno rokkatamo celal kam e naftorade tamgol makko e ndiɗo henna leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗena ma en jaaha toon to jahayi noon e tawi nder leydi ndi tonne kadi ko gorko jaarowo e duuɓi 50 kam tigui yooɓi fittanu mum totti ɗum joomuma caggal nde o holliti gurdam makko kala ko mette ɓole goni hen oɗo sahna o holliti wonatti yidde wurde yidde makko kay ko ruttade e joomi ko ɗon tigui o jaggui laaɓi o fi hoore makko ɗaccanimo noon ha o rutti e joomi ko dandiɓe noon mbaɗi hen loskoji men joom suudu makko o holliti ɗiɗo dumunnaji kala o wona cellude ten gurdama ko gurdam musɗam no fewi gueno rokkunoma ko ɓinguel gotel ngel ne ɓinguel sankima kanko ne o holliti oɗo saaha o natti yidde wurde ko ɗum saabi o nawti fittanu makko o nawtani ɗum joomi ko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali sukaɓe tato yolnoɓe toon to Bargné taw kadi ko tufde witende Jol Mana kamɓe noon ɓe jiitama hanki en goto ne wiye Doudou Samba ne yarano e duuɓi 16 goɗɗo ne wiye Mamadou Ba ne yarano e duuɓi 24 ɓalli mabɓe jiitama mbirama kikiɗe hanki o hollitama ɗo saaha mo goɗen hakkude Ziguinchor tan to Casamance ha fayma yo gay tufde leydi Sénégal yo alayru ene heewi ɗe mbimɓe tan yooɓe ndento no feewi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali safroɓe leydi Sénégal yo gay cate kolliti mana tan hofgo juuɗe ñande 16 nduɗo hen lewru 19 25 ha fayma 26 caggal on kamɓe hollideɓe wonande oɗo saaha mo gonɗen gueɗe mabɓe ne ngakki tene guura mabɓe toppitaka no foti toppitire ni tene kadi kamɓe kala soɓe natino hofgo juuɗe aɓe kewno safrude ɓen aroɓe taw kadi ganduɗa enen jogui musalla no fewi kono ɓe kolliti ngol lawol so tawi ɓe natini hofgo juuɗe hayso neɗɗo ari ene fayi mayde ɓe cafrata ɗum ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale Batlamin Dia suudu Ñawore nodditi Ñawore makko ñande 26 nduɗo hen lewru ndu gonɗen caggal on o jogori timminde lebbi 6 ɗi o taƴatno omo leelo e kaso ko 3 walla ni mbiyen ko mayirɗe nduɗo hen lewru kono haade mayirɗe lewru kam o nodditama Ñawore makko noon noddite ko ñande 26 taw ko nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to leydi Sénégal sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie Sahara Média ko jayde wiite noon ɓe kolliti wonande ardiɓe ko fate banggue ɗowgol sumgoji catal bitengal seni hanki ɓe neeli nelaɓe mabɓe toon to bowal laaɗi diwoje ngal leydi Mauritanie yettima toon ko fate banggue ɗereji taw kadi ko ɗereji cuɓorteɗi wonande ɓen jogorɓe yaade toon to sursarɗiyeji kamen mairie ji e conseiller ji kala ɗin ɗereji noon giwi ko toon to leydi Liban Beyrouth kanji kala ɗi jettima toon to bowal laaɗi diwoje oɗo saaha ɗi tawe e nder leydi ndi kala kamɓe catal bitengal seni ɓe kolliti aɓe kebli aɓe keɓani dawal ɗimmal oɗo saaha mo gonen taw kadi ko aset paɗo hen no hayso tawi landaji lunduɗi kam kollitino ne ñaagui laamu ngu yo dirtine saabu kamɓe ɓe keblaki woni hen mbaɗi revendiqué kolliti sumgoji ɗi ndewani lawol kono kam ngal ɗon cetal holliti ɗum jaɓetake hande jaɓetake janggo sumgoji ɗi mbaɗata tik ko aset paɗo hen so gueno haji ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi witen lekkalam ɓe kolliti wonande ɗaɓɓoɓe visa faade toon to Espagne e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti mette mabɓe no fewi faade ambassade mo leydi Espagne taweteɗo toon to Nouakchott ɓe kolliti noon so tawi a addi kayitaji ma ha timmi a joƴƴini passeport maɗa ma jooɗo yontere jonti ɗiɗi hen saji lewru hen saji lebbi ɗiɗi a heɓata hay nouvelle a dara sa namdi ɓe mbiyama ko ya sabbo a heɓata visa a heɓata e dara tene kadi ɓen yahoɓe toon to Espagne taw ko ƴaɓɓoɓe visa kala tene so jeehine cooda marchandise ene gona e hôtel aji ene kebbitina leydi ndi ngaalu muɗum kono kadi ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe ganda holko saabi ambassade mo leydi Espagne yawata tottirdeɓe ko wiyete visa kono ɓe kolliti toon to ambassade mo leydi Allemagne walla France balɗe 3 ma heeb toon to Allemagne balɗe 2 ma heeb kono holko saabi toon to leydi Espagne ɓe jawata tottede ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi witende Sahara Média ɓe kolliti wonande landa mbite ko APP gardugol biyeteɗo Machoud Wul Khayri kanko noon o holliti Bul Khayri o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen landa makko wonanta ko oɗo hen biyeteɗo walla mbiyen wonanta ko landa mbite ko IPR noon ko landa hoorejo leydi ndi siftinde noon kanko ɗo hen Machoud Wul Khayri kanko noon ko jamfiɗo tuma kayde o wino wonande ɓe gonanta tigui ko lundogo o saktino konnguli makko kewɗi no fewi ngam
wiide kamɓe lundo kala yoɓe gon neɗɗo goto ɓe mbawa barde Aziz woto ya toon to sursarɗoyeji to ngam wasa waylude tunorgal leydi ndi beele kadi wawa ƴamtude dawal mum tataɓal e nder leydi Mauritanie kono noon ko wona ɗum ko ñalawma hanki o satti konnguli makko ɗo saaha mo gonɗen o holliti landa makko tigui wallitta ko landa IPR woni hoorejo leydi ndi wonɓe Rosoɓe ɓen kam kolliti jadani hen wonɓe toon to Joyrat kolliti jadani hen oɗo saaha noon landa mbiyete ko APP koko fuɗɗi serdude yiyande mum faadema kanko hoorejo o caggal kadi woni audio ji makko jaltuɗi omo ñinga no fewi gardiɗo landa ka toon to Joyrat won kadi konguɗi kewɗi nanaɗi hen ma en gartoy so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen yajje ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jawdi witene Sahara Média ma en kaale balɗe sappo ɗe Mouhamadou Abdoul Aziz waɗi caggal leydi Mauritanie tuma kayde o woteji bannoɗi ñande goho nduɗo hen lewru o ƴettilano makko ndiwa o subaka o yaɓani toon to leydi Chine iwdemo toon faademo toon to Kore caggal nde o arti jamma heccanki o toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jaydi witende Ami holliti wonande o artidi e jagorɗo kalfinaɗo ngaalu kam e faggudu leydi Mauritanie biteɗo Mouhtar Wul Ndiaye kono kadi jaydi witende Sahara Média holliti e ɗum ene gasa taw wodani oɗo hen biteɗo Mouhtar Wul Ndiaye jagorɗo kalfinaɗo ngaalu kam e faggudu ñalawma kurɗo ñande sungoji ɗi mbaɗi ñande hen o ñalliti koye feñje caméra taw kadi ko jaydi witende Sahara Média hollitama o yahano holko saabi ndeɗon jayde e holliti o yahdino e Mouhamed Ould Abdel Aziz ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali halfinaɓe ko fate banggue weeyoji ko fate toɓoli kam e keneli ɓe cakti konngudi mabɓe ɗeɗo balɗe kala ɓe kolliti ñalawma hanke hande ma toɓoji mawɗi jaduɗe hendu jippo e nder faldeji ɗi kala toon to Trisamour Guidi Maha Gorgol Barakna Assap ha fayma toon to Tiguine kame e nokkuji kewɗi ko wayno Dakhline Nouakchott Nouadhibou e nder faldeji ɗi kala ma jippo hen toɓoli ɗum aɓe ndentina aynaɓe wonaɓe ladde e ɓen wonɓe galleji ɗi tiiɗani ha ɓen dognoɓe werlaji men ne goni boli kala ne mbawata rentade e tumoɗo saaha mo goɗen keneli cattuɗi ene jaada kame keneli e toɓoli ene mbawi tawde may ladde e bomma toon taw an a tinani hen haydara sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali suudu safara udditan toon ñande altine nde taw kadi ko innirado ɓernde ɓe puɗɗima noon wadde o père cukalel dewela bitengel Fanta Diara nene mum ne wiye Farmata Ba ngel noon holliti beele mum no fewi e tuma kadi nde ɓernde makko Seka Safra taw kadi ko ñaw biteɗo ɓernde e kanko cafra o noon taw kadi ko jeeyaɗo toon to leydi France biteɗo Olivier ne wonde cafra mo leydi Mali koɓe jeeɗiɗo kamɓe tigui mbaɗi opére ngel ɗon cukalel ɓe kolliti noon ɗo e mayirɗe ndeɗo hen hitande maɓe cafu kene wona capanɗe joyo suka taw ko wonduɓe ñaw ɓernde oɗo sana ɓe bindite liste ji mabɓe kene fotonde ujunnaje ɗiɗo suka ma poti o pirde e nder leydi Mali e ɗum noon oɗo saaha mo goɗen ko beelama tigui wonandeɓe ngam wawde safrude ɓeɗo hen sukaɓe e beele ɓeɗo sukaɓe ene nanda e sukaɓe heddiɓe kala ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale gasi ha laaɓi hakkude CDR ene wonde URD hakkude oɗo hen biteɗo Soumaïla Cissé taw kadi ko bir ƴamannoɗo ko fatte banggue lefol laamu e nder leydi Mali hakkude mo biteɗo Mohamed Bathily Youssouf gasi ha laaɓi ha wi ceer ɓurandirede Ras Bacca ñalawma hanki on Ras Bacca huccodiri e jaydiyankoɓe o holliti wo tawtinoɗo hen biteɗo Soumaïla Cissé ngam wallodirde mum beele on wawa laamade leydi Mali caggal on ɗum laataki oɗo saaha kankone mawo rutto e combaji makko ɓe certi joɓaji ha laaɓi kono ɓe certi koye dow teddugal wona e haare kanko Mohamed Bathily Youssouf o holliti oɗo saaha mo gonɗen so tawi kam woni ɗo e lebbi seeɗa ɗo e lebbi ɗiɗi koye sumgoji paya ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe leydi ndi e ɗum kam nawartamo hay seeɗa so tawi kam woni ha oɗo saaha mo gonɗen cour constitutionnel nan ɗon ko wona ɗum ko kadi jagorɗo kalfinaɗo gueɗe e nder leydi kam tigui ɗo waɗi noon sumgoji hay goto tampina hoore mum ko Ibrahima Boubacar Keita ɓaftata foof ha laaɓa ha wiya ceera ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ya ngara gonnoɗo biyetinoɗo e biyeteɗo Mawlud Ben Katar guittaɗo e poste mum holliti gasi ha laaɓi hakkude mo Ibrahima Boubacar Keita wonno hakkude mabɓe ko golle ɓayde golle gasi ha laaɓi kankone ma o ƴeew ɗo jogori ɓaggade gam jokkude dawrugol makko ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale wallodiral hakkude Amérique kami koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde gendarme wiyeteɓe GSIGN kamɓe noon ɓe keeɓi balle mawɗe
no feewi ko fate banggue kan mabɓe o eɓe keeɓi balle mawɗe no feewi kene fotto wonde milliard uji 7 koppreje franc CFA taw kadi ko matériel jadduɗo e jamanu taw kadi ganduɗa ɓe mbawa ñokkidade gueɗe kewɗe tene kadi maɓe mbaw yitude ko gueɗe kewɗe ko fate banggue haɓade wat boniyankagal e nder leydi Mali kala sen guewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry colonel Mamadou Alpha Bari taw kadi kam woni porte parole caktowo konnguli koni koɓe hinde gendarme kam noon waɗanoma ko wiyete guiro walla tan mbiyen kañum susto waɗanoma ko wiyete suspendé lebbi 3 heɓata jobdi muma oɗo sahan wo hollite jayde espace Guinée ken won joni lebbi 2 o ronki hebde jobdi makko tenamo golla jamma e ñalawma saabi ɗum noon ko tuma nde o yaltinno konnguli ɗi jadani e konnguli ɗi o yamirno yo yaltin taw kadi koye dahagol oɗo hen gorko biyetenoɗo Alhaji Doura Diallo e tuma nde yitane warane obba kanko wa saktino konnguli kewɗi no feewi ko ɗum saabi tigi o waɗa sanction oɗo saaha noon o joɗima lebbi 3 o heɓani jobdi makko o saaha noon yeehi ha yettima lebbi 5 o heɓani jobdi makko o felliti yaltinde mette makko no feewi e laamu leydi Guinée sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena toon to Côte d'Ivoire laana awoɓe kamɓe kala koɓe 15 ɓe gonno koye laana e nokku biteɗo Grand Lahou ene tawi nder leydi ndi toon noon toɓe gonnoto ko toon tigui diƴƴe tawiɓe lañol mabɓe yooli 14 mabɓe kam mbaddi hen ha kaggi e ciiɓe nangti hen ha tiiɗi ko sapeur pompier en caabiɓe ɗon ko wona ɗum ko goto majji ha oɗo saaha mo goɗen suwa taw yitede akkuwe do ko leggal wiite noon toonne kadi jeygue ñaami ha laaɓi magasin uji kame yoga e galleji tawte toon kono aɗo saaha mo gonen andaka taw e holko saabi gueɗon jeygue waɗani mayɓe waɗani gañiɓe kono kam ngaaluji kewɗi jeehi hen ha ñalawma hande o toon to leydi Côte d'Ivoire hakkude janggoɓe duuɗe jaaɓi hattirgal foye buwañe kame dadiɓe seppoji jokkiti ñalawma hande o ko wayno gaz uji beddama toon ha Wuli Diaw gam wiide ɓe jaadani binditagol ko fatte banggue jangdeji leydi ndi ne seeri ha ɓurti yo uste sen wi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso ñalawma hande rok Markirsia Kaboré hoore joli ndi ɗowi jonde wattude 33 jonde tawkel ko cetal bitegal CILSS ko wayno haɓade yoro e nder Sahel hoore muɗum ngal cetal noon ngal tafa ko hitande 1993 taw kadi ganduɗa leyɗele gonde hen ɗe kala ko leydi Sénégal Mali Mauritanie Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry Côte d'Ivoire ko noonne kadi Burkina Faso Niger Tchad ha fema toon to Cap-Vert Benin Togo ɗeɗo leyɗele kala ne tawe hen kamɓe noon yiddeɓe ko haɓade kala ko fate banggue yoro tampingoɗo saaha mo goɗen Sahela kame heege wongue e rebde taw kadi alda e dartogola sen wi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Cameroun jamma hanki o combat musɗo waɗi hakkude koninkoɓe leydi Cameroun kamɓe ɓeɗo hen joguitiɓe kaɓirɗe joguitiɓe arméji celluɗi taweteɓe toon to falde Angalfon e nder falde Bafoussama nokku biteɗo Champa ko toon te nokku biteɗo Chamba ko toon tigui ɓe kaaɓi haare Wulde Diaw ha ganduɗa ɓe jooɓima pittali 19 taw kadi ko ɓen rebel en wonɓe toon to falde Angalfon ɓe jogui hen nayo ɓe nayo jagaɓe hen ɗiɗo ko rewɓe ne tawi juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen siftinde noon kamɓe koni koɓe leydi Cameroun ɓe mbaɗi décret ko wiyete kuulal hirto lelo oɗo saaha kala jiyaɗo koko fellete walla nanggue ha tiiɗa toon to leydi Gabon taw kadi ko gollorgal leydi Maroc biyetegal Maroc en ngal tigui oɗo saaha fewnata ko wiyete ciment e nder leydi ndi ñande 5 ha 6 nduɗo hen lewru ɓe kolliti noon ko fate banggue ciment ɓeydima e tuma kadi nde tonne goto wonno kene fota wonde 15 e temedde 4 ujunere 15 ujunere mbiɗen ko ɗum tigui tonne goto jaranno oɗo saaha noon tonne yeehi ha yettoyima ujunnaje 24 taw ko tonne goto ɗum noon yiide ciment gam wawde mahde galle mum oɗo saaha nder leydi Gabon ko hunde sattude no feewi ha joni keddoɗen koye Gabon gollorgal leydi Maroc taw kadi ko ɓoftogal ko fate banggue Kourdiouр e nder Libreville oɗo saaha yo gay leeɗe ɓe jettaki toon tala ɗe ndewɗa ene luuɓa balis ne heewi maire wuuro ngo holliti ma yaha toon to Rabat gam hestirinde sifande ko fate banggue ɓoftugol Kourdiour leydi Gabon kala toon to Zimbabwe kolora musɗo ari toon to Harare woni lamorgo leydi ndi ha ganduɗa kene forwonde 17 mbasi pittali men boyli kewɗi guddama toon e hollitama ko ɗam ndiyam tigui saabi oɗon kolora arde toon kene wona yimɓe temedde 4 nana leeli e cuuɗi safara taweteɗi toon to nokku biteɗo mbari budrino toon tigui ɓe tawete kamɓe kala oɗo saaha noon laamu ngu holliti hay goto watto yar ɗeɗon diƴƴe taw ko ƴogueteɗe ɗiɗon boyli e nder lamorgo Harare toon to Libi ñande
wonde gonduɗo hen lewru ha famoɗo saama gonɗen laaɗe ɗiɗi taw kadi ko yimnoɓe yaade toon to Italie kanje tigui jooli e nder leydi ndi ɓe politique ene wona temedere taw kadi ko wonnoɓe hen kala maayi ɗum noon yaltini ɗum ko catal biyetegal MSF ene tawe hen Soudan naɓe e Nigéria naɓe Ghana naɓe Niger naɓe Cameroun naɓe e Ghana naɓe ko ɓeɗo hen tawne kaɗo hen laana ene wonde Algérie naɓe ene wondi kadi e jeeyaɓe e nder leydi Libye kame toon to Égypte ko ɓeɗo tigui mbasi hen pittali mumena toon to leydi Libye keddoɗen ha joni subaka hande o ko piyanɗe mawɗe nana toon to lamorgo to Tripoli e bowal laaɗe diwoje ngala waɗani mayɓe waɗani gañiɓe kono bonni toon gueɗe kewɗe no fewi toon to leydi Égypte paɗen hoorejo jagorɗo leydi biteɗo Moustapha Madiboula yaltini konngudi mum hanke wiide biteɗo Abdel Fattah al-Sisi hoorejo leydi ndi sifi ñalawma hanke o oɗo saaha ma heɓono gam mahde kene foti wonde guure nogas e nder leydi ndi taw kadi ko guure garɗuɗe no fewi jaaduɗe e jamanu taw kadi ganduɗa ɗeɗo guure kala aɗe mbawa jaɓɓade taw kadi ko yimɓe hewɓe no fewi jiyaɓe e nder leydi ndi kettude kaburuji mon e demgal oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Espagne kame Afghanistan Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Espagne puɗortoɗen talata hanki 11 septembre ko ñalawma mawɗo wonande katala en tawteɓe e nder leydi Espagne ko ñalawma moɓe mbiyata ñalawma ko ñalawma moɓe mbiyata ñalawma moɓe inniri jada noon woni fête nationale leydi diwan catalan walla mbiyen manditare diwan catalan e nder Barcelone wuuro Barcelone taw ɓuuri gona tawi e nder catalan ko sappo molantengo Allah ko kañum tigui yuɓɓina toon e nder wuuro ngo sappo ngo noon ɓe cuɓi ko ɓuulol tawa ko mbedda avenue ɓurɗo mawnude fewi ɓimama noon sappo ngo jutede yimɓeɓe ene jeeya ha kiloji jeegom Allah e keewal yimɓe laamu ngu holliri fodde million ngadde jippima e booli wadde sappo ngo walla wadde mawɓodiral koccital ngal ɗum noon ene hawra tigui kadi ɗum noon ene hawra kadi e ñande sappo e goho septembre 1714 ɗum hawrino kadi koye ñalawma taw ko ñalawma mo wuuro Barcelone artino e juuɗe laaoɗo taw kadi ko roi taw ko biteɗo roi Philippe e koni ko mum kettino ngoɗo wuuro witengo Barcelone e oɗo saaha joni noon hono mawɗo Catalan en e oɗo saaha biteɗo Kilmatoa en mo lomtiyo biteɗo Carles Puigdemont ɗiɗo ɓe foof e oɗo saaha tawteɓe moltiɓe to nder Belgique mbaɗino erago ko adi ñalawma hanki o e nder réseau ji mumen sociaux erade dendagal catalan naɓe nde ɓe pottittata Barcelone ɓe mbaɗa sappo mabɓe hono sappo ɓe mbaɗi hanki o pour hollirde kay wonde e oɗo saaha ala kowoni muuye mabɓe e tuuye mabɓe so wona wawde yidde hebde manditare mumenan koto leydi ɗum Afghanistan paaɗen talata hanki o to funnague leydi Afghanistan ko ñango nusgo waɗi e yimɓe wonnoɓe sappo men taw kadi ko sappo jam yami o ko wat boniyanke goto mo hinde waɗi watto ko kañum tigui ni fettide fittoje mum ko famde foof capanɗe jeegomo e jeetato neɗɗo wasi fittani mum yimɓe hewɓe kadi darmi hen ene huula kadi ma maɓeɓe ɓeyde saabu kay gañiɓe en ene waɗe mabɓe tawteɓe taw ko tampuɓe ɓe hakkude gurne hakkude wonɓe poɗeki mayde Ghali Abouba ma en dutto ha toon to Bagodina Bagodine toon to commune mo Bagodina guure jeeɗiɗi ne mbaɗa erago e sawto wola musidɗo moon biteɗo Abou Younousa Ba on tawete toon to leydi France jeeyaɗo toon to Bagodina on waɗi erago ɗeɗo hen guure kala nde mbawata tinnade ko wayno Bagodine Beydiya Fondou Lewe ha fayma toon to Rufi Awdi Wolum ha Tar ha toon to Marana kamɓe kala nde ɓe gandata jiidi yumma e baba kamɓe kala poti rendude anniyaji gam ɓamtude diwan mabɓe kala cuɓaɗo kala dañƴo hakkude lande mbiyete ko IDP ne wonde lande mbiyete ko IPR e kala bawɗo hen dañde yo jogoro jaam ndu wonande ɗum beele wawa ɓamtude nokku o ganden enen kala nokku ko nokku men enen ndendi maayo ngo ndendi jeeri ndi ndendi waalo ngo ndendi booli ɗi ndendi koye men goppen windude ɓoggi karalleje ko fewani goppen windude e WhatsApp ko fewani kame yogay jayideli ko pewani enen kala gonen neɗɗo goto ɓamten diwan men dokkodiren juuɗe mbawen gollade jokken enɗam men taw kadi ɓattaki o iwi koye musidɗo biteɗo Abou Younous Ba tawete to leydi France jeeyaɗo toon to Bagodina.
sallam jaberi gali abouba ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam allah hiranen musidɓe tedduɗe